Jam genwal fini wiyete men ñande jeslare nogas e jeetati duujal ujunde ɗe nogas e joyi ina hawre capantati saftorandu ujunere temen nayyi capannayyi jeegom fergo bowlol communiqué goomu ndenago sandare e nder leydi Mali fulɓe mbi ina ŋatata fof woɗɗinde gode tuuba mum ɓuri goomu laamu ndenago margal sandare holliti kaɗgol hunde e motoji doggol motoji saneli hawjinaji ɗi e margal sandare ngal ene jaɓi yo yimɓe dognu motoji jakarta pamari ɗi tuggude beete ha kikiɗe so jamɗe ɗe keeɓi waktu 17 woni 18 heures ha beete hay goto hanani yiyede ina dogna moto tuggude ñande nogas e jeegom duujal ujunɗe ɗe nogas e joyi ha ñande yamirore hesere rukkoya kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala duɗal Pulaar murtude Joob yo jam ñallu ñallen e nder hen